Bismillah, eɗen janga maqama, eɗen jaare Almakkiya. O wi, "Fa ahdiru ma tasanna walaw shadan min tharida, walaw shadan min tharida." Fa ahdiru, tawne, ma tasanna, ko newi, walaw shadan, hay sinno tawede ko kobjal, min tharidatin, e rotturu. Wa rawwijuhu, newne ɗum, fa nafsi, fittanam, lima yuruju, wonande ko newi, murida, ene muyi. Wa zadu, njoɓari, la budda minhu, daɗorgal ala e njoɓari, li rihlatin, wonande ɗanngal, li godangal, mi ba'ida, goɗɗungal. Wa antumu, onon, khayru rahdin, ɓuri moƴƴude e gorol, tud'awna, oɗon nodde, inda shadida, sanga tiɗalla. Aydikum, moƴƴereji moɗon, kulla yawmin, juuɗe moɗon, kulla yawmin, kala ñande. Laha ayadin, ne wodani ɗum moƴƴereji jadida, kese. Warahukum, dokke moɗon, ma walla nebbe moɗon. Wasilatun, enen jokkodiri, shamla, dental, asilati, dokke, almufida, naftoje. Wa bughyati, ɗaɓɓande am, fi madawi, e taggordi, ma tarfuduna, ko oɗon dokka. Zahida, ko seeɗa. Wa fiya ajrun, ene am baraji, wa uqba, battane tan, fi sukarbi, yolɗinde caɗelam, hamida, ene yetta. Wa li nata'iju fikrin, ne wodani mi jencinale miijoji. Yafdahna, ɗen aybina, kulla qasidatin, kala yimre. Qala al-Haris ibn Hammam, Haris ibn Hammam wi, "Falamma ra'ayna, nden nde min ji ash-shibla, ɓosaru ndu, yushbihu al-asada, ne nande mbarodi ndi, arhalna al-walida, min dokki babiraɗo o ngeloba, wa zawwadna al-walada, min joɓni ɓiɗɗo o, fa qabala sun'a, ɓe jaɓɓori gollal moƴƴere nde, bi shukri, ne yettore. An nashara, ɓe cakti ardiyatahu, garaji muɗum, wa addaya, ɓe tokki bihi e muɗum, diyatahu, iddaji muɗum. Walamma azama, nden nde ɓe pelliti ala linɗilaqi e yaade, wa aqada, ɓe piɓi lirrihlati ɗanngal hubka, lappi, anniɗaaqi, dadorgal. Qultu li sheikh, mbimi njayejo o, hal dahat iddatuna, mati podoje amin nandi, iddata urqubin, podoje oɗo gorko, aw hal baqiyat hajatun, ma walla haaju ne heddi fi nafsi Yaquba, e fittandu Yaquba. Qala, o wi, hasha lillahi, senare wodani Allah, wa kalla, wana noon. Bal jalla mawrufukum, moƴƴere moɗon teddi, wa jalla hunci sunnu. Fa qultu lahu, mbimomi, fa dinna, yoɓir min, kama dinna, kano min joɓirmani. Wa afidna, naftira min, kama afadna, kano min naftirmani. Ayna duwayra, to woni galayel maɗa. Faqad malakatna, laamima amin, fika e maɗa. Alhayratu, wemre. Fatanaffasa, o foofi, tanaffusa, foofango man, iddakara, on ciftorɗo, awɗanahu, koɗorɗe muɗum. Wa anshada, o yimi, wa shahigu. Wa shahigu, foofali, wa shahigu, fofirde doole wiyete shahigu. Yulasimu, ene fergita, lisanahu, ɗemngal makko. O wi, saruju dari, saruju woni galle am, walakin kono noon, kayfa sabilu ilayha, holno jaranmi toon? Wa qad ana khala aadi am, ɓe jusni biha toon, wa akhnaw, ɓe kalki alayha wuro ngo. Fa wallati sirtu abghi, mi wondiri wuro ngo battinmi mbeɗi ɗaɓɓa. Hadda zunubi, fukkude bakkatuji, ladayha, to muɗum woni Makka. Ma raqa li darfi, ma raqa darfi shay'un, yoɗani yitanam hay hunde. Muzghibtu, gila nde birnimi an darafa ha gal ceɓe muɗum ɗiɗi. Summa gharawraqat, wal waltini aynahu, gite makko ɗiɗi, biddumu e gonɗam. Wa azanat madami'uhu, sakkitini gonɗirɗe makko, bil humu e wanjogol. Fa kariha, o haɗi en, o añi an yastankifa, ha nde o surata ɗum. Walam yamlik, o jeyani an yukafkifa, ha nde o duncata ɗum. Fa qada, o taɗi inshadahu, yimere makko almustahla, safne nde. Wa awjaza, o raɓɓiɗini fil wada'i, mbaynigo o walla o runkiti. Kaɗi ɗum. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.